Hannde assemblée no wayni ko symbole démocratie mawɗo, yimɓe njetti, eɗen ñaagi Allah yo continue. Woni Ousmane Sonko yo, woni Macky Sall yo, woni Aar Sénégal yo, woto leydi ndi jaɓat neɗɗo gooto no hokke doole ɗe fof ngel gaddiyanko. Yo won ko jogiɗa, won ko opposition jogii, won ko population jogii junngo mum. Kala kene waɗe taw ko yewtere hokkata ɗum ɗon. Yimɓe heewɓe ñiŋi ñande président assemblée nationale joƴƴintee nde. Yimɓe heewɓe ɓuri ñiŋde ko opposant ji ɗi. Kono waɗi wiiɓe, sa yii fitina o waɗi, ko ɓeeto, manan, won ko mbaɗi ko yaadaani e laawol, ko ɗum saabi, manan, ɓe ga cali. E so tawiino a waɗatno analyse on ñande, fitina baɗɗotono, e keesuji kelaaɗi ɗi, micro ji ɗuggitaaɗi ɗi, e pindiral gonngal toon ngal. Sa waɗatno analyse, cikkuɗa holko addi ɗum? Eyyi, bon, addi ɗum tan ko Fuutankooɓe keewi wiide ko. So tawi a nani ndeeƴe, ndeeƴe tan, anndu hol gummiɗo place o. Walla no Moussa Baydi wi, o wi no mbiɗa ni, so haala, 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 haala ngadan ka leeraɗo. Ngadan ka leeraɗo. Voilà. Donc, sa nani njeeɗe, njeeɗe tan, anndu hol gummiɗo place mum. So tawi yimɓe ngari woote assemblée, wiyaama ene woote, ko ɗum ɗo laawol wi. Texte uji liiraama. No mbirumami naane ni, laamu natti jogaade doole e assemblée o. Opposition alaa doole kañum ne e assemblée o. Ko doole ɗe ko pecca hakkunde. Firti huunde fof ma yewtude. Kono noon, kala to yewtere nde waawi tolnaade, laamu won ko jogii, ko opposition alaa, woni laamu jogii laamu e poche mum. Laamu jogii justice e poche mum. Donc, accu, so tawi hare nde wuli, laamu yaltini njogitaari, opposition sabata kadi. Njogitaari ndi woni holɗum? Militaire uji, gendarmerie garɗi toon ɗi, e nande ko alaa heen. So tawi wonde no opposition wiiɓe, en ngari haa ɗo, eɗen poti woodde. Wonaa min haali, ngati min ko hikka ngonmi député. Ko ɗo tawmi texte uji ɗi. Ɓe mbi gonɗo ministre waawaa siège. Gonɗo ministre waawaa jeyeede woote assemblée. Kaan haala so ko ñawi e foti safreede. Kono mbirumam naane ni, so tawi laamu wi, aha, ko ɗum laawol wi, ko ɗum winda texte o, minen ko ni min njiiri, mais ɓawɗon njaɓaani, mamin porsu haa njaɓon. Heddi ɓe mbi wadde pullen heen leydi. Ngati kamɓe ko ɗum ɓe keddorno. Laamu ne heddora police, e heddora gendarmerie, e heddora justice. Ngati won parti au pouvoir ne heddora ɗum ɗon. Mais opposition jogii tan ko konngol mum e hunuko mum. À part ɗum, fulde heen leydi. Ɓe mbi ɓoɗo wayi noon, ɓe ngaddi gendarmerie wonde ko ma woote par la force. Ɓe ngaddi procuration ma woote par la force. Ngati konngol mimi ɓolo yonino. Eɓen jogii procuration am, kono mi yiyana ɓe ngotanam. Ngol tan yonino. E nder heen, parti au pouvoir waɗi ɗon piège mawɗo e député ji. Wiide ɓe wonde eɗen njaha janngo woote. En nganndaa so ma woote mon ñawɗo. En nganndaa so ma woote mon dañɗo empêchement. En nganndaa so ma woote kew, onon fof mbinde procuration, kala mo arani wootane. Nganndaa holko soome nder haala he. Kono noon kala ko waawi soomaade heen, mimi windi message wonde eɓen ngoota, mi yiyata hay gooto o wootanam. Hakkille fuɗɗiima ñawde. So tawi wonde opposition wi wonde min mi wiyano gootan ɗum. Opposition wi ɓe wonde laawol wi wonde ko yo ministre uji njaltu. Kaan haala ene waawi réglé ko wona taw wona doole. Ɓe ngaddi heen doole, opposition ari saboti, ni tan foti. Donc, hakkunde tooñɗo o, jiɗiɗo fiide o e piitiɗo on tooñɗo, mi sikki ko gadduɗo haala ka o. Assemblée ne waawno waɗde, ene waawno men waɗeede ajourné oɗon jour haa janngo mum, ɓe njooɗo ɓe kaalda heen. So ɓe kaaldi wiya, "Aha, ko ɗum texte o haali, ko ɗum loi o haali," haa yimɓe ngannda holto goonga hettiri. Ngati yimɓe kaangaaka, ko njannguɗa, njannguɗa fof a ɓurani Sénégal janngude. Ko ƴoƴƴa, ƴoƴƴa fof ɓurani Sénégal ƴoƴƴe. Yimɓe ne nganndi to goonga hetti e to fenaande hetti. Mais so mbiima force haa woote mbaɗa par la force, opposition wi woote mbatta. Donc mi sikku, so tawino ɓe kaalino ko ponno waɗde ko haa waɗde ko, opposition watta saboté ɗum ɗo élection ngaji ɗi. Mais noon, ce qui est important dans cette histoire là, ko opposition holliɓe hannde ɗo, ko enen ndenndi. Opposition holliɓe hannde ɗo, en njewtidat. Opposition holliɓe geɗe ɗe ko ndennda, ko ma njewtide, mbele mbaawa feccideede. Et je dis encore, mbeɗa haala encore, ko ɗum sohlano e leydi ndi. Wasa wonde tan hakkunde imprimante e ordinateur. Ko mbinduɗa fof, tira yo yaa. Ɗum on kadi gasi e leydi ndi. Kono mi yawtata ɗo, ɗo ngonnoɗa jooni ɗo, ko faati e affaire mana procuration o. Mbele procuration o, so tawi neɗɗo tan waɗi ɗum analyse tan, miccima heen tan e haqqilantaagal ɓolal, wiide yimɓe, janngo ndawe mi dawata sabu janngo ko mi pawngo o. Mbele hay sinno neɗɗo o fini fawngi gongiri e gonga, est-ce que cikkuɗa yimɓe tumata mo? Eyyi, bon, aɗa anndi, haala Pulaar mbiya, des fois, kala ko ŋiña bone yiyee heen. Kadi so yimɓe cikkirimaama tan, won ko laaɓaani geɗe ma. So tawi waɗi réunion au niveau de Saly, wiyaama janngo ene waɗi woote député ji. Simple fait wiide yimɓe signine feuille ji ɗi tan pour so ngaraani. Won ene soomi jamfa. Gonɗo ɗon ndaare ndaare yimɓe waawde procuration. Mimi gonnoɗo e salle yalti o waɗde procuration. Parce que procuration ko gila arani, aɗa jogii empêchement de force majeure. Neɗɗo waawa wonde e salle haa wota paano yalta hokka procuration. Ɗum laawol jaɓaani ɗum ɗon. Laawol jaɓi ko Oumar Doro Koumé, hannde ene wonnoo ɗo, ene fotnoo arde, dañi empêchement winndi. Kono Oumar Doro Koumé ɗo wonno 8 heures haa 10 heures, yehi laawol mum, procuration signanaama gila hanki gila o araani, jilli jamfa. Kadi laawol jaɓaani ɗum ɗon. Nganndataa laawol jaɓaano ko so tawi ko procuration ko opposition jogii wonno procuration. Donc, ene gasa, kañum haala procuration ma artu kadi e woote garooje. Ngati hannde jaagol Mimi addi situation goɗɗo. Ndeen wonnoo kono Pape Diop ari e Benno Bokk Yaakaar nde, ko gulaali e luukaali e sabareeji. Parce que wonnoo ko 80-80, Pape Diop hokki ga 83. Woni kala no waawi waade, hay so ko metti, metti, ma min ɓennu. Ko gulaali ɗi keewi ko fof, haade men sertude ma min ɓennu. Hannde Mimi yalti. Wonti hannde parti au pouvoir dañi 81 députés, plus Pape Diop, 82 députés, opposition ene jogii 82 députés, plus Mimi, 83 députés. Firti tan ko so Mimi e opposition so nanndiri, ko kamɓe njeyi, kamɓe mbaɗa décidé ko wonata e nder assemblée. Mais noon enen fof eɗen cikkiti wonde, quel que soit e position ngaji politique, quel que soit des fois e calcul aji politique, woni opposition woni pouvoir, ma mbaɗ intérêt sénégalais ji au devant. Ngati ɗum tagi waɗde noon ɓe ngonaa député parti nanngam, ce sont les députés du peuple. Et ils doivent penser au bien-être du peuple. Mais kam je pense que yimɓe ne poti artude haala procuration ngaji ɗi ɗon, ɗi ndegga ɗum, parce que ko ɗi gartooji. Enen fof eɗen nganndi député wonɓe assemblée ɓe, comme banndiraaɓe woni Fuuta ɓe njahataa assemblée, eɗen nganndi woni toon. Alaa député mo ngannduɗaa hoore ma, 5 ans o meeɗaa yaltude télé. Alaa, wonaa ngol ɗo laawol de, ngol oɗo mandat. Hay kala député maanaam mo araani woote maanaam ko hoorate. Eyyi, ɓe ngarat, ngol ko alaa e sago. Ɓe ngarat haa, mais tout le temps ɓe ngadda procuration ngaji. Ɗum il faut procuration ngaji réglé haa para. Ok. Ɓe mbaawa wonde ɗo kam député ji chaque woote, eɓe ngara, mbatta ɗum. Ɓe ngoowaani ɗum noon. Ngara ɓe ngaadora he ɗum ɗon. Ma wood woote baɗɗo taw député o fayi Fuuta. Ma wood woote baɗɗo taw député o fayi Tambacounda. Ma wood woote baɗɗo taw député o fayi caggal leydi. Ma wood woote baɗɗo taw député diaspora waawa arde. Ɗum firti procureur aji ɗi PDS, ɗi Benno Bokk Yaakaar jogii ɗi, koye carton ɗi mbaɗa kala ɓe ngar ɓe ngaddoran ɗi. Haala majji ɗi poti réglé gila jooni, haala majji haale, ƴeewe holko laawol wi heen, quels sont les contours d'une procuration. Est-ce que neɗɗo ene waawi wonde Dakar ɗo waɗne procuration? Est-ce que neɗɗo ene waawi jooɗaade Dakar ɗo wona assemblée haa 10 heures, yalta hokke procuration? Je pense ko question ba débat baɗɗo ouvert, il faut ko yimɓe kaalda heen, parce que janngo adda problème goɗɗo. Ngati opposition ko holliɓe ko, ko famminiɓe ko, ko wonde assemblée o rewa laawol tan himen liggo, rewaani laawol liggey watta. Raɓɓiɗina famni. Yimɓe njooɗiima fodde wonde lebbi limtinɗi, ɓe ngalaa premier ministre. Ko ɓooyaani, président Macky Sall nomi premier ministre, o waɗi gouvernement. Kadi o waɗi gouvernement maanaam mo ngannduɗaa o wi ko gouvernement combat. Eywa, yimɓe heewɓe ne mbiya mbele ko gouvernement combat no yimɓe nguurdi, walla ko gouvernement combat élection 2024. Holno njiiruɗaa oɗo gouvernement? Mbele o gouvernement maanaam pawaaɗo ene waawi yaltinde Sénégal naaɓe e situation mo ngoni o d'ici 2024, cikkuɗaa? Eyyi, bon, aɗa anndi, politique ene heewi kadi slogan. Slogan, so en mbaɗtii e pulaar tan, baawɗo faamde pour fuutankooɓe, ko bawɗi gaɓɓule, ko mbëb mbëb. Mais ene yooɗi yimɓe mbaawa seerndude quand même pour ko nafata leydi ndi. Bempeeje ɗe e waraago ngo, bempeeje ne keewi gulaali, mais nafata hay dara. Hannde waɗaama gouvernement keso. Gouvernement baɗaaɗo critiqué, même si gardiiɗo o ham waɗi consensus, woni le premier ministre Amadou Ba. Ko neɗɗo am, ko sehil am kadi. Kono noon, won ko jari haalde haa yimɓe paamondira, ngati wonaa aan, wonaa min, mais ko techniquement kaalten. So neɗɗo wiima mami rem ɗum ɗo jeeri e nder ceeɗu, toɓo toɓaani, wiima ko sahaa nanngam potmi soñde, aɗa foti namdaade holto ittata toɓo. O heɓata ndiyam. Holto heɓata ndiyam. Hannde eɗen hannde e mois de octobre. Budget ji ministère fof ngasi. To ɓe ngoni ɗo, ɓe ngoni koye hoosde les boolo pour waasde wiide hooño. Woni ko heddino e budget ji ɗi ɓe koosata. Ngati li état yarata koye planification malla no wiyatno kadi programmation budgétaire. Woni gila 1er janvier à 31 décembre ko ɗum consomta. Konndano ñaamama hay ɗum seeɗa. Seeɗa o waawa addude développement. Donc hannde to jaareten ɗo haa wiyama ɗo woni décembre, ko kolo, kolo, kolo haa année o gasa. Kaalis natta, ko kolo, kolo tan. Donc mbambarto gulaali kewɗi fof ko haa wela tan, tant que année o maayani, kaalis natta. Hay so waɗama rectification budgétaire, machin, machin, loi rectificative, ko tan ittude ko ñamluɗa kaari, joɓa kaari, kono ala effet mawɗo. Sen ngari janvier, ɓe puɗɗo rewde assemblée, gooto fof ara passage, pour déclaration politique générale du premier ministre o waɗa, vote budget ji puɗɗo. Ene yaha ha février. Pour budget ji mbaɗe mettre en place, janvier ha février, peut-être fin janvier, peut-être début février. Sen ngummima janvier, en mbaɗi 3 mois, 4 mois, en jettima mois de juin, en naati histoire élection présidentielle. Jiilugol parrainage uji à gauche, kaari ko wonata candidat à droite, kaari ɓennata à gauche, ɗin poni fof puɗɗo. Hannde, kala keɓɗo hannde poste ministre, keɓirɗa poste ministre, ngati kadi waɗa politique. Donc, ko tagan ma yoɓeede ko, so yonti, il faut njaha liggoɗa ɗum ɗon. Woni holɗum? So politique yonti, il faut ngummoɗa njaha mbaɗoya politique. Ya hayti Moulana, ministre gonɗo e bureau mum o, ñallata ko Matam, hiire ko Tambacounda, ene waɗa campagne mum ɗa ni, ene waɗa massification mum. A sikku on ministre ene wawi ligganaade leydi ndi? Mi sikku ɗum ɗon wawa wonde. Gueɗe ɗiɗi ngel, so yeki ha campagne o fuɗɗima, woni pré-campagne, à partir du mois de juillet, woni pré-campagne. Ala ministre gono e bureau mum pour ligganaade leydi ndi. Ala DG gono e bureau mum pour ligganaade leydi ndi. Ala PCA gono e bureau mum pour ligganaade leydi ndi. Donc, ene sikka on saha, il faut ko yimɓe ngannda ko wiyetee ɗum ɗo gouvernement d'action, gouvernement force yo, ɗum fof, gonnen ko gouvernement pré-électoral. Ko ɓe kaala ko haydara wawata wonde heen. Ngati heddi ɗo e temps mo liggey men normal, normal, heddi hen ko 6 mois. 3 mois ɗiɗo ko fin de budget, 6 mois départ ɗi ha juin, e mbawi liggade, à partir de juillet, en gone pré-campagne. Te pré-campagne, ala ministre mo Macky Sall nanngata, pré-campagne fuɗɗo, aɗa jooɗo Ndakaaru ɗo. Ala ministre mo Macky jaɓata, pré-campagne fuɗɗo, keɓa aɗa watta parrainage. Ala DG gono ɗo, Macky nomma, en accuma aɗa continue tawa a télé sur le terrain. Donc, so ɓe kaali nda ni, wonde ko gouvernement fast track, ko gouvernement d'accélération, gouvernement d'action. On saha yimɓe nane problème troisième mandat, hol gono kana mo wonta candidat. E on saha holto guitata wonta. Donc, yoɓe mbaɗ ko poti waɗde ko, ko gasatno gasa, yimɓe ndutto woote. Kono kam ala kene gasa ɗo, ɗo e faade nden. Troisième mandat, yimɓe heewɓe hannde ko ɗum woni mana e hakkillaaji mumen. E hakkille ma, est-ce que aɗa sikki président ma waɗ troisième mandat, caggal yimɓe heewɓe ne mbiya o waɗi premier ministre ko Amadou Ba jogori wonde candidat maɓɓe. Est-ce que aɗa yii président ma was waɗde troisième mandat? So welaama o waɗi troisième mandat. So welaama o waɗi troisième mandat. So welaama? So welaama. Parce que? So Sénégal mena waɗi troisième mandat. Min mi haalani haala mandat. Ko troisième candidature ngu wawde leydi ndi. Ok. Hade yange waɗede ko ma dewgal waɗe ha Ah, oui. Ɗum woni laawol de. Problème o wona mandat, ko troisième candidature ngu wawa wonde leydi ndi. Ngati pour deux raisons. Tubaɓe mbiya so tawi kuugal ne winde woni loi. Ene waɗi ko wiyetee l'esprit et la loi. Esprit on holɗum kono mbindata nde, holko saabima windude ɗum ɗon? Kanko le président de la République Macky Sall no ari e laamu he, o wi wonde mi tawi ɗo Abdoulaye Wade ƴiyam rufe leydi ndi pour troisième mandat. Ngiɗiromi waɗde ko waɗde réduire la durée des mandats à deux mandats. Ɗum wonno esprit o woni ko ɗum umminimo. Haala pulaar mbiyen la personne peut se tromper de bonne foi. Woni jogoɗa anniya tawa anniya waɗama hen fof ɗum woni anniya ma. Kanko anniya makko wonno hen ko kanko waɗata ko deux mandats yalal makko. Yo respecte anniya makko ɓolo, jarani koma haala texte uji. Deuxièmement, no pose la question une fois, deux fois, trois fois, kanko wi wonde ko o woni dernier mandat. No yahata élection locale, les présidentielles 2019, kanko wi son matini ɗon ko haala. Son gotini am oɗo, o woni dernier am. Le président, c'est une institution, hein, wona n'importe qui. So haali konngol makko, ene gasa wiye konngol makko ko ɓurana. Yoɓe hettoɓe jaafo kam. Fotani wonde haala mbalañ mbalañ. Premier ministre Boun Abdallah Dionne wima ko wonde ko o woni dernier mandat. Ya hayti Moulana. Ne serait-ce que konngol président ɓolol, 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 ɓolol. Kanko, hayso ko texte uji mbaɗama interprété, on wawi wonde, on wawi min mi wi mi wonta trois, watta trois candidats, mi haala mandat trois candidats, mi watta posé troisième candidature. Mandat o mi haala haala mandat o tan. Sen paye loi o, ko laawol ngol ne haali kon leeri haawi cer. Ɗum waɗi des fois mbeɗa yiya sehilaaɓe men dani wonno ko ten gonnomi, ene kaala haala deuxième quinquennat, kere kere ɗum ko style français, jaranke ne haale ɗo. Enen ken Sénégal ken haala ko reɓe. A wi wonde mbatta ko mandat ɗiɗi, a waɗi mandat ɗiɗi ya laawol ma. Leydi ndi kadi, kanko Macky Sall, mi sikku ko liggey leydi ndi ko, o fotani bonnirde ɗum sibabu nde gauche et droite. Heɓɓe ɗo hannde ne gurɓa troisième mandat ɓe. Ko ɓen gurɓatno temps Abdoulaye Wade ha Abdoulaye Wade yande e leydi. Neɗɗo kadi sala mala e muɗum. Woto waɗ ko mbaɗanɗa ha heddo fin o ngara bonna. So tawi kanko o ruttima e haala makko pour waɗde troisième candidature, ɗum ko ruttade haala kanko ina watta trois candidature. Mandat bannge goɗɗo, parce que tu peux avoir troisième candidature, mais Sénégal mbasa wotandema.